jamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal kono waktu yoni to Bamako lamorde Mali. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jamalawale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka hande e ko altine balɗe jeetati e lewru jeeɗiɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi. Sénégal waylitere gouvernement waɗi aset faltiɗo pelle société civile e lundiɓe ana koka miijoji mabɓe eɓe jorti hoto junggo politique nambi en yaadiɓe fedde laamide nde naata e alhaali jogole leydi ndi ha tengti e jagorgal halfinagal saria e halfinagal gueɗe nder leydi ndi mayen gartu hen. To Mali yontere faltide kuliyankoɓe jenim nantini fuɗɗade uddere diwe kayi e ñorodi Sahel hirnangue Mali ɗum ko haɗude hoɗuɓe e ɗe diwe yaltanata saabu eɓe tuumiɓe yimɓe wallude konukoɓe Mali hayso tawi o alhaali no wawi battinde gurnamiɓe leydi ndi wona ngol woni go'o jenim no waɗa hono nde uddere ma en keɗo goto e hertoriɓe ndenago. France nde yontere daride hande ko yontere mawde e nder leydi ndi hande jonde députéɓe no hani waɗude kikiɗe François Bayrou horejo jagorɓe leydi ndi no wawi iwde jullere makko gurma o kadi no wawi samude battane ana mawni sanne tedduɓe bisimilla mon. On calminama on juurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi Sénégal waylitere gouvernement o ko waɗi aset faltiɗo waɗi konnguɗi kewɗi yoga e ƴewtotoɓe alhaali dawro no kolli hoto junggo politique naatu e ɗe e jagorɗe ɗiɗi tawaɗi e ɓurde jogade fayida e nder jagorɗe ɗe ɗum woni jagorgal halfinagal saria e halfinagal gueɗe nder leydi ndi keɗoɗen Fadima Sy. wayloji e nder gouvernement Sénégal keso o kewani kono wonko teska hen woni ittugol jagorɓe dido ɗum noon hulbini yogo e pelle civil en hono ONG 3D Ousmane Ba ko hen jeeya. Woni holɗin ministre uji guittaɗi ɓe guitti ko ministre de la justice ɓe guitti ko ministre de l' intérieur. sen ƴeewi ɗiɗon ministre uji ɗiɗi wonno hen ko yimɓe ɓe gandanɗa hoorema mbawa siforede wonde koye parti goni donc hande o soɓe guitti ɓeɗon ɓe lumtini ɗumen yimɓe ɓe gandanɗa hoorema ene ganda ɓeɗo goni koye Pastef mala ene ɓalli Pastef donc hande o yimɓe ene jogui jorto wonkoɓe jiiɗi yaarude hen. Kulhuli mabɓe kanko e lundiɓe kewɓe woni laamu ngu hutoro saria gam yande e dow lundiɓe mum kono ɗum wona yiyande Assane Ba jeeyaɗo e landa PDS mo Maître Abdoulaye Wade. hayɓe wonnoɓe hooreje ɗino ministére ji imbinamane kono woodi hen mana tan ko Sénégal naaɓe kam ɓe cohli ko état de droit démocratie ko justice ɗum noon kala mbawɗon waɗede en si yani état de droit tan yani justice tan hino wawi han tan leydi ndi yahata yeeso kono Sénégal ɗo tolen joni woni haajuji mumen fof ko chômage o usto ko crise financiére o mbo régle o ko inondation ngaji ɗi gasa ko yimɓe daña jaam ɓe mbaɗa fofto. Ousmane Diagne jaagoɗo halfinado Saria lumti ɗum ko Yacine Fall debbo halfinado jokkodiral e leyde janane général Jean-Baptiste Tine joguinoɗo gueɗe nder leydi ndi kañum ko goto e awkaji Ousmane Sonko lumtimo. Fadima Sy, Dakar, RFI.